أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متكئين على فرش بطائنها من استبرق، بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم آمين. Aayeeje ɗen ka darnuno en ɗon, ko Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓaawo o sifike yimɓe yiite ɓen, yimɓe bonɓe ɓen, e no o lettirta ɓe non, ka yimɓe e ka jinnaaji fow, yiite wulnge, yiite muusunge, wonde haray ko e mbollan yiite, wonde ko e ndiyam wulɗam, wonde nooneeji lette ɗin fow. No o woowiri non ka Alqur'aan, so o yewtii fii yimɓe yiite ɓen, letteteeɓe ɓen e bonɓe ɓen, ko wattata ɗon ko moƴƴuɓe ɓen kadi. Ko nii woni e yaarude. Fii ɓee ɗaa sifee, fii yo en hulu. Fii yimɓe moƴƴuɓe ɓen kadi e aljannaaji ɗin, ɗum kadi sifee, fii yo en rerɗu, yo en welto, yo en wewlu, yo en ɗaɓɓu. Ɓay ko ni on tigi yarata. Ko wonde ko on tigi hulu. O accira boneji ɗin sabu hulgol ngol. Wonde ko on tigi o rerɗu, o yiɗa. O waɗira moƴƴereji ɗin sabu rerɗugol, yiɗugol, heɓugol njoddi moƴƴiri. O watti ɗon fi aljannaji ɗin, o inni mo huli daroyagol yeeso jeyɗo ɗum. O andi yeeso Allah o daroyto. O explique, o sifo kanko tigi, o lande ko honɗum waɗanɗa ɗum, ko an wanno ɗum, hii, ko honɗum defuma ɗum. On tigi wowla ha laaɓa pos, ɓay himo andi wonɗo mo e landade on, no humpiti ɓuri mo. O wi mo, o huli ɗum ɗon, o acciri piiji bonɗi ɗin sabu hulgol Allahu subhanahu wa ta'ala. O waɗiri piiji moƴƴi ɗin sabu rerɗugol, yiɗugol, faale heɓugol moƴƴereji Allah ɗin. Ono mari imma aljannaji ɗiɗi, ma jardin ji ɗiɗi. O sifi ɗin jardin ji ɗiɗi, hiɗi mari noneji, noneji e ko neminorte. Piiji ɗin fuu taway no waɗi noneji ɗiɗi. Wonde tawa mbaadi ndin ko wotiri kono dakamme on no sirti. Wonde tawa, dakamme on ko goto kono mbaadi ndin no sirti. O wi e nder ɗin aljannaji ma e nder ɗin jardin ji, no ton kadi ɓulli ɗiɗi, caaɗi ɗiɗi wonɗi e ilde. No e nder ɗin aljannaji kadi fahin, kala ñaama muyeje tawa ene waɗi noneji ɗiɗi. O addi, darni, ayaji ɗen darni en ɗon. O fuɗɗi fahin, ayaji ɗen jokki sifagol ɓe yimɓe wonɓe ka aljanna, yo Allah waɗu en e maɓɓe moƴƴereji e ko ɓe mari kon e nemaji ko ɓe neminoto kon, ka ɓe woni ton. O sifi ɓe, o inni muttaki'ina, mansubun alal hal. Alhaali maɓɓe on ton, haray hiɓe ɓahi, hiɓe soɓɓindi, hiɓe waali ala furushin, e hoore mbertateriji ko weƴƴita. Hein? Furush, ko jam'u firash. Firash koko weƴƴitete, imma jooɗe hoore muɗum, ma waale hoore muɗum. Bata'inuha, ko wirni kon, ko wontiri ley kon, ko suuɗi kon, min istabraqin, ko ɗi conci ɗo wiyeteɗi istabraq. Conci istabraq ko conci tekkuɗi, ñeñaaɗi, waɗanaaɗi, ko woni ko jillindira, ko rawni e ko ɓawli e ko ɗuma waɗana cuɗaaɗi. Muzakhraf. Ko suuɗi kon, mana ko hippoto kon, ko wonata, ko wiyeten ko ñuuƴi kaanari ɗin. Ko wirni kon, ko istabraq woni toon. Istabraq ko conci jeyaaɗi e conci hittuɗi, conci tekkuɗi, moƴƴuɗi, labinaaɗi, ŋarɗina ha. Ɗum ɗo woni ko suuɗi kon. Ko ɗum waɗi ɓe landino Ibn Abbas, jooni noon ko suuɗi kon, ɗum ɗo sifaama ko ni wayi. Fama, al-zahira, ko wontiri dow kon noon, ko yi'ete kon, ko feeñi kon. Ɓayde anndi sa weƴƴitay, si tawi no toon ko tawata, labaaka ha, ko ɗum ɗon sornata ley, suuɗa. Ko ɓuri labeede kon, ko ɗum weeɓitante yimɓe ɓe. O wi, Allah sifike wonde ko wirni kon, ko suuɗi kon, ko ni ko istabrak, ko feeñi kon. O inni, ɗen anndi, Allah subhanahu wa ta'ala no wi wonde, "Wa ma ta'lam nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yuni." Ko julɓe ɓen suuɗana, marana, surprise ji, moƴƴereji ɗi ɓe juhiroyte, hay gooto annda ɗum si wona Allah. Allah tun anndi. O wi ɗo, ko suuɗi kon wowlama, ko feeñi kon kan itti e sikke. Woɓɓe inni ko feeñi kon, haray ko harir e dibaj e dahab, lu'lu, marjan. No wowla toon piiji boyi. Almuhim, si tawi ko suuɗi kon, ko wirnoto kon mantama, ko yaltitoyi kon, ko weeɓitete kon, non non kan itte sikke. O wi, "Wa janal jannatayni", teɓateeriji ɗi jardin ji ɗiɗi, jana, ko tetta kon, Dinɗe tettaaɗe ɗen, maa tetteteeɗe ɗen, wonɗe e leɗɗe ɗi jardinji ɗiɗi, daanin, no ɓatti, wonaa ƴawgol, wonaa ɗaɓɓugol liwndu kadi gerto haa gerta e muɗum, wa mango mette mette, daanin, no ɓatti. A fonta e junngo tun, ki liiƴo haa hewta ɗe faalɗa tettugol ɗon tettaade. Teɓa teeriiji. Ko tettetee, dinɗe tetteteeɗe, wonɗe e ɗi jardinji ɗo ɗiɗi, daanin, no ɓattanii tettoowo on. Bi maana ka aljanna yangi alaa. Ko neema mo tawata ko ya neemino tun, wonaa ya ɓiru lakkere si neeminoyoɗaa. Teɓateeri majje kanje ɗiɗi, bi maana jardinji ɗin ɗiɗi, ma aljannaaji ɗin ɗiɗi, no daanin, no ɓatti. Dana, yadunu, daanin, addaani. Sa addi alif e laam on, a tabintinno ya o. Sa itti mo, tanwin on ɗo lontike ya montaɗo on. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Ko honɗi e neemaaji jeyɗo mon, onon yimɓe e jinnaaji, woni ko yeddoton? Ko honɗum saltoɗon qirritaade e neemaaji Allah ɗin? Fiihinna, no e nder majji, o wi'aali fiihima. Hoore, ko adno ko musanna, jannatayn. Woɓɓe wi ko faandaa ɗo, fiihinna ko yilti ko jardinji ɗin e ko woni ka jardinji kon. Ma aljannaaji ɗin e ko woni ka aljannaaji kon, fiihinna, no e nder majji, qasiratu tarfi, raɓɓinɗinniiɓe ndarɗe. Ko faandaa e raɓɓinɗinniiɓe ndarɗe ɗo, ko sonnaaɓe naatooɓe ka aljanna ɓen, sonnaaɓe maranaaɓe naatooɓe ka aljanna ɓen, hiɓe raɓɓinɗinni ndarɗe maɓɓe, ɓe leppitataako gorko janano, si wonaa moodi maɓɓe pet. Ɓe ndaarataa si wonaa moodi maɓɓe. Qasiratu tarf, ɓe inna hiya qasiratun. Qasira no fira piiji ɗiɗi, no fira qasira raɓɓuɗo darnde, no fira qasira waɗanaaɗo beru oo ɗo tun, ɓe no ɗum ɗo ko beru oo ɗo tun, o ko beru ma an tun, maqsuratun alayka. Sonnaaɓe ɓe Allah tagi ka aljanna tagani worɓe ɓen. Hurul ayn, ɓee ɗo ko ɓuri sellude kon, ko ton Allah tagi ɓe, wonaa wonnooɓe ka aduna ga naɓaa ton. Ɓee ɗo, ɓe alaa haaju e gorko janano, so wonaa moodi maɓɓe pet. Ɓe ndaarataa, ɓe leppitataako, ɓe noddataa hay huunde, ko on tigi tun. No jeyaa e neemaaji e ko welata gorko, wonde ɓeyngu makko, o annda ɓeyngu makko ko beru makko kanko tun. Wonaa si tawi o iwii ɗon, tawa haray ko yo noddu, ko yo yahu, ko yo ɗumanno, hara on tigi ɓernde mum no maapi ton, hee, taw ko on ɗum fewndi ton, taw si himo ka galle, taw si, taw si. Ɓee ɗoo no ton sonnaaɓe, ɓe tawata ndarɗe mum ɗen no raɓɓinɗinna beru moodi mum tun. E kadi huunde wonde goo welnde, welaynde gorko, lam yatmithunna, memaali ɓe, foppaaki ɓe, yiidaali e maɓɓe e ndaɗɗudi, insun, wonaa neɗɗanke, qablahum, ko addii moodi maɓɓe, wala jaannun, wonaa jinnawi. Ko jiwɓe ɓe tawata wudere futu muɗum goɗɗo memaali fes, anndaa gorko. Wo, ka Allah tagunooɓe, yani ko vierge, ko, yani moodi maɓɓe hende to tawa ko kañum woni ko fuɗɗotoo. No jeyaa e ko welata gorko e neemaaji dewgal, on tigi jombugol sonnaajo, tawa sonnaajo on goɗɗo goo attaaki mo e makko. O anndaa gorko goo si wonaa kanko. Ndaw ko metti heɓude o zamanu men ɗo. Wallahul musta'an. Ko tawata ridooji iwiino e aduna on, ko wirnunoo kon fof ittaama. Jooni a wonay ɗo haynoɗaa ka aduna on hattoy ton. Ko ɓen ton woni e waɗde kon haray ɗe reeni, ɗe suti. Ko wonɗa e waɗde kon hiɓe suti. Huunde alaa hannde kadi ko wi'etee ɗum ɗo ko beru me'en. Ɗum ɗo ko enen tun anndi. Ɗum ɗo yi'ataake. No hulɓini haa feƴƴiti. Ay, si naange yalti noon, junngo huuɓata. Allah moƴƴi e yimɓe aljanna ɓen, o waɗani ɓe ɗum ɗo. Sonnaaɓe ɓe tawata gorko woo gorko, wonaa ka gorko neɗɗanke, wonaa gorko jinnawi, yiidaali e maɓɓe. Karamokooɓe tafsir ɓen e karamokooɓe fiqhu ɓen, ɓe ƴetti ɗo, ɓe waɗi iqtibas ɗo wonde no waawi gori jinnawi yiida e debbo neɗɗanke. Ɓay ɓe wi, "Lam yatmithunna." Tamth no janngira, "Lam yatmuthunna." Sikki Ibnu Amir ko noon o janngiri, "Lam yatmuthunna." Annda ko Abu Amri maa ko Ibnu Amir. E woɓɓe goo, "Lam yatmuthunna." E tamitha, e tamutha. Tamth no fira sonnaajo on yiigol ƴiiƴe. Ɓena, tamathatil mar'atu aw tamuthatil mar'atu ay haadat. O fiilike, o yii ƴiiƴam. No firta, at-tamthu huna bi maana al-jima, yiidugol e ndaɗɗudi. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala riiwi wonde gorko yiidaali e ɓe, o wi'i naaka yimɓe, wonaaka jinnaaji, holli jaka jinnaaji ɗin no waawi kañum kadi yiidude e sonnaajo, hay si ko e ɓiɓɓe Aadamaajo. Woɓɓe inni o gasata hakkunde no Allah muuliri neɗɗo on, matière mo neɗɗo on moƴƴina e mum on, e matière no jinnawi ngi moƴƴinira non, no ngi muulira non, waawataa yiidude. Ko faandaa ɗo, si tawii ko non, ko bi maana, nisaa'ul jannati al insiyat lam yatmithunna insun qabla haa'ulaa'i. Wa nisaa'u ahlil jannati minal jinniyat lam yatmuthunna qabla azwajihinna jaannun. Ɓe wi ko ni yarata, bi maana ɓe sonnaaɓe ɓe Allah tagi ka aljanna ton, no ton, tawa ko ɓiɓɓe Aadama, waaɓe no ɓiɓɓe Aadama ɓen, ko neɗɗanke. Ɓen ɗon gorko neɗɗanke memaali ɓe. No ton ko jinna yanko, ko rewɓe jinna. Ɓen rewɓe jinna ɗon, gori jinna wi memaali ɓe few. Wonaa wiide gorko neɗɗanke no waawi yiidude e jinna wi deyi, ni jinna wi gori waawataa yiidude e ɓiɗɗo Aadama e debbo. Woɓɓe no yaari ɗum, haala ɗuuɗuka no jokki e muɗum. Kono, ko ɓura tanƴineede kon jinnawi no waawi waylaade, ɓay kanji Allah no jonni ɗi doole wagol tashakkul, waylagol. No waawi waylaade neɗɗo wa gorko, yiida e debbo neɗɗanke. Hara na mbaadi jinna on, na muuluwal jinna ngal, hara na ngal ngi ardi. Ɗon no waawi wonde. Ko ɗum waɗi, no yamira neɗɗo si mo yiɗde sonnaajo makko on, yo wi'u, "Bismillah. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana." No haali ko waɗi, Laaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakani en, kadi wonde si tawi on tigi wi'aali ɗum, o ɓooroto tun jinnawi ngin kadi ɓooro. E ngi walti waɗde taarugol awra maggi on ka awra gorko on, e fof ɓe yiida e sonnaajo on. No ari batteeji wa'itayɗi non, ɗum ɗon holli wonde hara hii jinnawi ngin no waawi waɗde shakkul, no waawi réformaade, wona réforme forme neɗɗo, o yiida e debbo neɗɗanke. No wayi wo no wayi. Ɓee ɗoo sonnaaɓe ɓe Allah waɗi ka aljanna, moodibooɓe maɓɓe ɓen ko ɓen ɗon fuɗɗotooɓe. Moodibooɓe maɓɓe ɓen ko ɓen ɗon fuɗɗotooɓe, ɓe tawa haray ɓe attaaka few. Ɓe attaaka few. Jooni no woɓɓe no gaari honto otoje ɗe gaarade honto? Honto? Gaaruɓe honto? Dow to. Si tawi no woodi gaaruɓe oto ka ɓe ndaani to, dow to ko taxi sera laawol, ɓe addi otooje ɗe waɗugol ɗum, haray woni tigi yo itta. Oto, itta otooje ɗe. Ma ɓe addi machine ji ɗin, waɗugol goudron ɗin. Naam. Allah sifii ɓe ɗo, o wi ka annahunna. Taban, fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadhiban, en fillitike mo laawi buy. Ka annahunna, a sikkay ɓee ɗoo sonnaaɓe hawrul ayni ɓe wonɓe ka aljanna, al yaquutu ko kaŋŋe yaquutu, wal marjaanu e kaŋŋe marjaan, ka jalbugol, ka hentagol, ka fotugol. Ko ni ɓe waymi hayso safa, ka laaɓugol pos hara no henti, no jalbi, no foti. Hiɓe wayi wano yaquutu e marjaan. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadhiban? Wi hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan? Taw si njoddi moƴƴere no woodi, sinaa kadi moƴƴere? La. O ɓeyni ɗo hal ko bi maana qad. Min hal ko istifham, maana hal jazaa'u man qala la ilaha illa Allah illa al janna. Taw si wi'uɗo la ilaha illa Allahu, wi'uɗo wonde ko rewetee wo ko Allah gooto tun, o wowli ɗum, o fiɓi ɗum, o gollitiri ɗum, o no yoɓe sina aljanna, o yoɓataake sina aljanna. Woɓɓe yini ɗo, al ihsan, arno jazaa'ul ihsan, ihsan o ɗo ko at tawhid. Hal yujza ahlu tawhidi illa al janna? La yujzauna illa al janna. Yani al janna hiya a'la al jaza. Njoddi ɓurndi mawnude ni, récompense ɓurɗo mawnude on, ko neɗɗo waɗata o yoɓe, ko ɓuri mawnude kon ko aljanna. Woɓɓe inni o ihsan arano ɗo ko tawhid. Woɓɓe ɓeydi toon wonde on tigi inna la ilaha illallah, o fiɓa ɗum ka ɓernde, o gollitira. Naam, no annda la ilaha illallah nafay ɗo on, wona wowlaaɗo ka ɗenngal ɗo tun. No jogii shartiiji mum. On tigi gomɗinay konngol ngol. O hooloo konngol ngol. O annda ko konngol ngol firi. O qirritoo konngol ngol. O waɗa ko konngol ngol lanndii kon. O woɗɗitoo ko konngol ngol haɗi kon. O ɗowora konngol ngol tawa ko konngol ngol naɓi mo wo, himo wakkili. Hara himo lappidaande kadi himo ɗaatani. Himo yiɗi konngol ngol e yimɓe kala wowluɓe ngol konngol. La ilaha illallah, ɗum ɗo woni shartiji muɗum si tawi ko yo Allah jaɓu. Amma wowlugol tun ka ɗenngal la ilaha illallah, tawa ko konngol ngol haɗi kon fayda ko ɗon on tigi hoɗi. Ko konngol ngol yamiri kon fayda hakkitande makko alaa. Kono no won ɗum la ilaha illallah, la ilaha illallah, si alaa e marsude, la ilaha illallah. Si yii tana, la ilaha illallah, sabu hulgol tana on. Wona on ɗon la ilaha illallah. Kono si on tigi wi la ilaha illallah, ko ngol konngol woni konngol tawhid, tawi himo fiɓi ɗum, himo hooli, himo gomɗini, himo goongini, himo ɗowori, himo jaɓi, himo wuuri e muɗum, ɗum ɗo njoddi mum alaa si wona aljanna. No naatori ɗon kadi e kala moƴƴere ko neɗɗo on waɗi ka aduna ga, so hettaali njoddi mum ka aduna ga, o hettoya njoddi moƴƴere, njoddi ko yoɓetee moƴƴere kon ñande darngal. No hunni. Si on tigi waɗi moƴƴere, tawa ko Allah o waɗani, Allah yoɓitay on moƴƴere nden. Bidun shak, Allah subhanahu wa ta'ala o luttirta ñamaande. Ñawlu mo tun an fanka. Ko non kadi ko haani kon hakkundeeji yimɓe ɓen. No haani hara moƴƴereeji ɗin, si waɗaama, waɗanaaɓe ɓen yoɓitira kañum kadi moƴƴere. No jeyaa e ko watta haa moƴƴereeji ɗin, ɗi duumoo hakkunde yimɓe ɓen, ɗi saakitoo, tawa waɗanaaɗo moƴƴere on, o yoɓita e moƴƴere nden. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki e hadis selluɗo, "Man sana'a lakum aw ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta yara annakum qad kafa'tumuhu." Mo waɗani on moƴƴere, maa mo waɗi moƴƴere faade e mooɗon, yoɓitee mo. Fakafi'uhu, yoɓitee mo wa mo. Kafa'a, waɗugol embere. O waɗani mo embere nde moƴƴere ɗo, yoɓutu mo embere nde moƴƴere ɗon. Hay si na noone gooto. Si tawi le on heɓaali ko yoɓitiron mo nden moƴƴere ɗon, wonde woɓɓe no waɗani moƴƴereeji goo a waawataa ɗi yoɓutude. Min jinsihi. O jonne mbuuɗi bus, an ko a miskiino, a waawataa yoɓutude. O wi, "Fad'u lahu, du'anee mo, toranee mo Allah." Haa o yi'a wonde, ha, ene on yoɓii mo. Du'a ko du'iɗon ɗo kon fayre no ɓuri moƴƴere ko waɗi kon. Ko ɗum ɗo watta moƴƴereeji ɗin duumo. Kono si tawi a waɗanii la moƴƴere, tawi hakkitande an alaa, mi dulli, mi faamini wonde waɗanɗaa mi, a waɗanaa lan fof no fotanammi. A fankay tun. Sa waɗanoy kadi goɗɗo goo, fahin on non kadi dulliri nun, wayi wa tawi ko ñamaande neeɓunde yoɓutuɗaa mo. A wattanoy goɗɗo goo kadi fahin wayi non, mawrin o yottoyke ma bone. Hayne moodi, he, mi acciri ni. Ah, mi acciri, yimɓe dugulaaɓe, mi acciri ni. Waɗay haa moƴƴereeji ɗin ɗuyto. Kono si tawi no yoɓindireede, mo wonɗa e waɗande moƴƴere on, kan kadi mo waɗande ma moƴƴere nokku goo, beru ko o mari feere kon, hay si ko du'anagol ma, hay si ko weltanagol ma, hay si ko jarnugol ma, hay si ko wowlugol ma innde moƴƴere ka yimɓe ɓen, hay si ko ɗum ɗon, a encourage to, a wakkiloto, a suusay. Ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Hakkunde yimɓe ɓen ko ni, iza moƴƴere nden haanaaka yoɓitireede sina moƴƴere, woni ko moƴƴereeji waɗaaɗi fii laakhara ɗin, woni ko moƴƴereeji waɗaaɗi hakkunde yimɓe ɓen. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukaddiban. Wa min dunihima, no e gaanin ɗi jardinji ɗa wowlaaɗi ɓaawo to, no gaayi majji jannataani, jardinji goo ɗiɗi. Jardinji ɗin ko ɗi nayi. Hiɗi ɓurdi ŋari, hiɗi ɓurdi daraja. Ɗi o sifii ɗin ɓaawo gaa ko ɗin ɗon woni dow, woni VIP on dow. O wi goɗɗi goo kadi no gaani ɗon. Nde wonnoo naatooɓe aljanna ɓen no ɓurdi daraja. Ko ɗum kadi haray ka ɓe naatata ton kadi si ɓurdi kadi na ella. Hein? No wi'e jooni, a, ɗa jogii galle, hii, kaari kadi no jogii galle. Kono gasa galleeji ɗi naati gootu. A, on yiyano ko e hôtel, ko e hôtel wonno ɗon ka, hii, ɓeeɗa kadi ko e hôtel wonno. Kono haha, no gasa ɓee to ko mo 5 étoiles, an ko mo 3 étoiles wonɗa e muɗum. Ko non kadi ɗiɗo aljannaaji maa ɗi jardinji ɗo, no woodi gaanin ɗiya dow to, no woodi goɗɗi goo wonɗi ley ga. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukaddiban. Ɗin ɗon o wi muduhammataani, ko ɗi jogiiɗi leɗɗe heccuɗuɗe haa wa'i wasi niɓɓitay, kanji ɗi ɗino. Jardinji ɗin ɗi ɗino, leɗɗe majji on no hecciɗi haa no ɓawli. Ad-duhma wa dahma hiya as-sawad. Ko ɓawli, ɓe innay ko adhum, ɓe inna e farasun adhum, ma dahma. E laylatun dahma, jemma niɓɓuɗo kurum. Yon non Arabu no heewi ko tawata no hecciɗi, ko ɓe naɓirta ko no ɓawli. Hiɓe wi'a ko hecciɗi kon, hara ko ɓe faandi ko wi'de no hecciɗi, ɓe ina no ɓawli. Idan ɗiɗo jardinji ɗiɗi wonɗi gaani ɗiɗa, hiɗi jogii leɗɗe, leɗɗe ɗen no hecciɗi haa no ɓawlita. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukaddiban. Ɓe anndi no jeyaa e ko welata neɗɗanke ka aduna ɗo, leggal heccuɗungal. Haray ngal hecciɗi haa hino wa'ita wa si no ɓawli, haa kono wa si no ɓawli. Naam, o wi fiihima no e majji kanji ɗiɗi kadi fahin, aynaani, ɓulli ɗiɗi, naddakhataani, wiccayɗi ɗiɗi. Nadakha. Ko wiccugol, ko sankagol, ko no yi'eten ni, e nokkeeli goo, a taway ndiyan ɗan no puccitoo ni, no sankoo. Hein? Ɓen al-fawwar, al-fawwara. A tawata ndiyan no puccitoo, no saakitoo ni, e nokkeeli ka tawata leɗɗe ɗen no hettii ton, waɗi piiji fotuɗi, ka carrefourji, e nokkeeli ka sera maaje, ka yimɓe arta weɗinoo, ɗumanno, tawa ndiyan no puccitoo, no sankoo yaha dow ga, arta kadi. Ɗii ɗoo aljannaaji wonɗi gaanin ɗoo, hiɗi jogii toon ɓulli ɗiɗi, ɗin kadi ko non wa'ata. Ko neɗɗo dépensata fii yiitere kon, no ɓuri ko dépensata fii hunduko kon. Fii yo ebba ɗum no foti, fayda dépense mum no ɗuuɗi. Ndaare tun ko waɗirata fii yo fotu, hara a ñaamata, a yarata, a ɗumanataako, kono ko yo laabe tun. Yiitere ne yi'a. No ɗum ɗo, ɗiɗo ɓulli ɗiɗi, ɗiɗo ko ɗum ko fotina, ko yi'etee ndiyan no sankoo, no foti, no laba. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukaddiban. O wi fiihima no e majji kanji ɗi, ɗi jardinji ɗo, faakihatun ñaama muuyeeje, wa nakhlun e tamarooje, wa rumman e grenadije. Rumman, ɓe firayno ɓe inna leemunne. Na leemunne dey. Leemunne ko burtugal wiyete. Burtugal. O ɗo rumman, no wayi wano grenadije ni, no wayi no bombe grenade. Ko non wayi, no woodi leɗɗe goo ka buruure no rima sifa muɗum, no nandita haa ka meɗen. Kono enen heewaaka ñaameede. Kono huunde fayda ko seedi alaa. Ko noone e fawaaki, en ñaaman muuyeeje. Min, rummaano on mi ñaami kono mi heɓaali dakamme mum. Lamma haaɗa, rijja, bayɗa. Wela metta. No metti fii ka wi'e wela metta. Alaa sukkar. Kadi ko poɗɗoy koy ɓuri ɗuuɗude. Ñiiri ñiiri alaa. Ɓeyda ko poɗɗoy tun ɓuri ɗuuɗude. Jooni noon no jogii jus muɗum no woodi. Min rumman. Yani asir rumman. Almuhim ɗum ɗo fof no woodi toon. E goɗɗum goo. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukaddiban. Fiihinna. Fayin kadi o addi jam'u. No e majji, maanaa jardinji ɗin e ko woni nder ton kon. Khayratun, moƴƴereeji, hisanun, labaaɗi. Woɓɓe inni o khayratun ko faandaa ɗo, ko sonnaaɓe kadi fahin. Sonnaaɓe no inne khayratun. Khayratun hisan. No woodi e konnguɗi yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe inni, law kharajat khayratun, law tala'at fi mashriqi dunya la adaa'at ila magharibiha li jamaliha. Ɓe inni khayra gooto, maanaa sonnaajo aljanna gooto, si o yaltitiino ka funnaange to, jalbugol makko, ŋari makko kin, hentagol makko, jalbinaano fof, hay si tawi hannde kadi hay si naange yaltaali. Hakken ko ɓe laba, hakken ko ɓe foti. Ah, Allah arsuku en ɓe hara ɓe ga haɗaali en ɓe to. O wino ka aljanna ton, ɓe ɗo labaaɓe. Hisan ko wasf jam'u hasana. Hisan haray ɓe laba. Hasna, jogiiɓe ŋariiji ɗin fof, fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukaddiban. Sifiiɓe ko inni huurun. Al hawra'u, huurun ko jam'u hawra. Al hawra hiya wasi'atul ayn, shadidatu sawadi al ayn. Al hawra ko jogiiɗo yiitere njannde, hara woofoonde yiitere nden, faandu yiitere nden no njanɗi. Ɓale ɓareeri wonandi ka yiitere ndin kadi no ɓawli kurum, ndaneeri ndin no yaaji. Ani sifagol yiitere no nde labira non, ɗen anndi si tawi ndaneeri ndin no yaaji, toɓɓum boɗehun kun, ɗum ɓawli cir, haray no foti. Haray yiitere nden no foti. Maana ko gite njane, woofoonde nden no njanɗi, ɓale ɓaleeri ndin kadi no yaaji. Ɗo woni alhawra. Ɓee ɗo huurul ayn, yani ko huurun, huurun iinun. Maqsuratun ko ɓe raɓɓinɗinnaaɓe kadi fil khiyami ka tillisaaji. Menen ko ɓe jannguno khiyam ko tillisaaji, maana ko khayma, khiyam ko jam'u khayma, khayma ko tant, ko fonta ni jaggina to, jaggina to, imma ko conci waɗa, ma ko basji waɗa, ma ko guri waɗa, ma no ñappira o kono tant. Woɓɓe inni ko ɓana ko lu'lu, ko kaŋŋe lu'lu'u, ko ɗen woni ko waɗira ni, waɗa tant, ko nder ton ɓee ɗo woni. Maqsuratun fil khiyam. Kamɓe ko ɗon tun ɓe wonata. Wona jindugol yaha ka maakiti, wona yahugol ka luumo, wona yahugol ka ngesa, wona yahugol avariya. Ɓay sonnaajo so woni jindoowo, mubtadilatun, yangiiɗo, manniiɗo ŋari makko e moƴƴugol ɓanndu makko, jalbugol yaltitata. Wa atawa wonɗo nokku ngootu. Wonɗo nokku ngootu, naange alaa e tappude ɗum. Nduggu alaa e yande e muɗum. Hi, ko lootagol tun, hefo, goso, jooɗo, moƴƴintinno, huɓɓa kilin. Yalti si yitere tappi ɗum tawayno, machallah, yitere ɓeyna, yitere darataako e makko. Hein? Yitere darataako e makko. Kamɓe kono, ɓee ɗo huurul ayniiɓe, inchallah, ɓe tawata Allah no marani en ɓe. Ko ni ɓe sifori, hiɓe ɗon nokku ngootun tun, na ya arta wayna, ko honto de o woni? Hi, mi wolli mami ɗo, mi wona e noddugol. A, honto wonɗa? Miɗo embouteillage nangi mi to. La, hiɓe ɗon, ɓe alaa jindude. Ko ɗum no ari e batteeji fii kala sellugol majji on no wona ken. Mi ɗaɓɓiti kon mi yi'aali sanaduuji kelɗuɗi e muɗum, kono yusta anas, e huurul ayni ɓen, ɓe jogi gimɗi. Ɓe inna menen ko menen woni raɓɓinɗinni ɓe ndarɗe men, min ndarata sina moodi amen. Ko menen woni wonɓe nokku ngootu men wona aagooɓe. Ko menen woni pariiɓe, cuɗiiɓe, moƴƴintinani moodibbooɓe muɗum. Sifa wano ɗum. O ari wonde Aisha no filli wo rewɓe aduna ɓen kadi jaabooɓe. Inna menen kadi ko menen wonno hoorooɓe ɓen, onon on hoorataano. Ko menen juulano, onon on juulataano. Ko menen waɗano ɗum, onon on wattaano. Kono, yani, fil asanidi shay, fil nafs. Almuhim, ɓee ɗo Allah subhanahu wa taala waɗi ɓe kamɓe ko nokku ngootum ɓe woni. Wona aagayɓe, wona jindayɓe, hiɓe ɗon, ɓe raɓɓinɗinna ɗon. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. O filliti fahin, lam yatmithunna, memaali ɓe insun neɗɗanke, qablahum ko atti moodibbooɓe maɓɓe, wala jannun wona jinnawi. Wallahi ko neema. Allah tigi no anndi gorko ɗum no wela ɗum. Tawata sonnaajo ma on goɗɗo attaaki ma e makko. Tawa mo heɓi sonnaajo jindoowo. Heɓi sonnaajo tawa ko o ŋarini wo, ko o ŋarini. Si tawi ɓaaƴuɗo wo o aray. Haray ko jarrabuya. No ari hadis, fi kala no wi'a o sellam, Sheikh Albani tigi no o wowli fi makko. Goɗɗo ari tawi Nelaaɗo, o wi, Nelaaɗo, o wi, "Inna imra'ati la taruddu yada lamisin." Sonna an yiltata junngo faalaaɗo memugol. Si o wi, on tigi wi'i ni, he, o wiyata o, kanko anndaa wi'ugol o, owe. Ko awa tun, ko an anndi. Ko wi'ɗaa o? Min ɗo haray ella alaa senngo am. Nelaaɗo maaki, "Talliqha, accuto, accutu mo." Ko ɗum fuɗɗori mo, o wi, ko accutu mo. "Lakinni uhibbuha." Kono mo wela mino. Ya, Amsik, a jogito. Jogito. Kono ko atti fuɗɗorde mo ko talliqha. Accutu mo. Tawi won ɗo o, yiɗo o no faala, faala ɗo o heɓay. Ɗum ko sonja. Tentini e o zamanu men ɗo, e ɗi ñabbeeli wonɗi e ƴaaɓondirde, iwa e oɗo, yaha e oɗo. Wallahu almusta'an. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Muttaki'ina, hiɓe ɓahi fahin fillitingal ɓaawo to, ala rafrafin, e hoore ko luttiti. Rafraf ko fahin ko mbertateeri woɓɓe wi. Woɓɓe wi rafraf, si tawi tanto on waɗaama, tawi no lifoyi, no hibboyi ley, kon ko hibbi ley, ko ɗum wiyetee rafraf. Si a we'iti jooni, ko ko luttiti ɗo, ɗum ɗo ko rafraf wiyetee. Rafraf. Woɓɓe wi noon ko noone e conci. Hay si tawi na ko luttiti, ko rafraf wiyetee. Wala kullin, ko firo ɓurgo lollude ngol rafraf, ko lifoyi, ko hibboyi kon, haray ɓe soɓɓindoyi kon, ko lutti ɗon no hibbi, no taggi. Wona ko woni e lellude, pooɗirɗa tun ɗa ñoro, o naɓire ga, ko no hibbi, no lutti. Haray ɓe waali e mum, hiɓe soɓɓindi e mum. Khudrin, tawa kadi koko hecciɗi, koko vertiɗi, ko haako jum. Wa abqariyin, e fayin, e ko ɓuri labeede, ko laba, conci ɓurɗi labeede, daraaje ɓurɗe labeede. Abqari, las abqara, aw abqariyatun, aw abqaratun. Ɓe wi ko innde cawm, innde nokkuure, anndiranoonde wonɓe ɗon ɓen, anndiranooɓe ñeeñal moƴƴingol conci e moƴƴingol tapiiji, ko weƴƴitetee, ko suddetee, tantiji, saare nden ko ɗum nde anndiranoo. Ko saare yimɓe jogiiɓe métierji, yimɓe ñeeñuɓe. Haa ƴettira noon, Arabu ƴetti noon hannde kadi kala mo ɓe tawi o ɗo ko huɓɓuɗo haqqille, ƴoƴuɗo, waawɗo maîtrisegol piiji ɗi, ɓe inna hada abqari. Abqariyu, yani ko intelligent, jogiiɗo haqqille, faamuɗo min, hada abqari. Hein? O inni, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sifi Omar. Wa innahu kana abqariyan. Lam ara man yafri fariyahu. Innahu kana abqariyan. Lam ara man yafri fariyahu. Omar ko ƴoƴuɗo, ko intelligent jo, mi yi'aali waawɗo waɗde sifa ko woni waɗde. Yani fara fariyahu. O waɗi sifa ko oya waɗi kon. La yufra ka fariyihi. Waawata ko waɗaade sifa ko watta ko. Yani no o waawi gerde noon, a waawata an waɗde sifa ɗum. No wiire noon goɗɗo si tawi ko o waawi waɗde kon fayda, no fayda, sina kanko waawata waɗde ɗum. Ɓen la yufra fariyahu. Wota mo eto, sifa no waawi waɗirde noon hay gooto waawata waɗde sifa ɗum. Lala manti Omar. Maana al Arab akhadat hadhihi al kalima wa atlaqatha ala al hidqi wal dhaka wal itqan. Si tawi neɗɗo ko mutqin, waawɗo waɗde huunde moƴƴi, ɓe inna hada abqari. Idan kono ka lasili ko ndaɗɗule. Han? Wa abqariyin, e ɗe ndaɗɗule ɗo kadi hisaani labaaɗe. Iɓe weƴƴitana ɗum ɗo bi maana ɓe yimɓe ka aljanna, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Allah no mantani, manti ɗo no wacci ko ɓe waaloto kon e mum danɗe ɗen, mbertateeri ndin, tapiiji ɗin. O manti sonnaaɓe maɓɓe ɓen. O mantiri ɓe piiji ndan wonde ɓe ndaarata gorko janano. O mantiri ɓe wonde naa ɓe aagooɓe jinda. Hiɓe woni nokku ngootu. O mantiri ɓe wonde ko ɓe jiwɓe gorko yiidaali e maɓɓe ko adii moodi maɓɓe. O mantiri ɓe non ŋari O wi ɓe, "Ka annahunna al-yaqutu wal marjan." Ɗiɗo sifaaji, si ɗi janngama no foti on tigi wakkilo en, min kadi yomi heɓu ɗum hay si ko nayo. Hay si ko nayo min kadi mi wakkiloto, ɓayi ɗum ɗo no waawi heɓaade e koddori Allah, ko waɗugol ko Allah yamiri kon, acca ko Allah haɗi kon. Min kadi mi wakkiloto mi heɓa ɓee ɗo. Hein? Ko rerɗingol, wakkiloɗen. Allah okkore en buy. Wallahi mo naati aljanna, si tawi ɗo ko affaire sonna kan hara e ɓernde makko ɓutti. Kala ko on tigi faala kon, o yarhamukallah. Kala ko on tigi faala kon hara e ɓernde makko ɓutti. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ko honɗum e nemaji Allahu on jeyɗo en, on woni ko fenneten. En foda e fennugol hay hunde. Tabaraka smu rabbika. Tabaraka, barkini, towi, senike, laaɓi, ismu rabbika, inde jeyɗo ma on. Bi mana Allah subhanahu wa ta'ala o senike, o laaɓi, o mawni, o teddi, ko waɗi ɗum ɗo fou. Dhil jalali, jomirawo mangu, wal ikrami, e teddungal. No jangira dhul jalali, waɗu o wona ko o sifa, wonande ismun tabaraka smu. Hara ko ismu o, al ismu dhul jalali. So en wimo dhil jalali, haray ko ma'tufun ala, ko sifa li rabbika. Ismu rabbi, o ɗo ko majrur, wa sifatul majruri yakunu majruran. Allah subhanahu wa ta'ala o teddi, o mawni, o senike, ko kanko woni jom mangu, kanko woni jom teddungal ngal. Sinnama inde makko nden, ko inde jom mangu e jom teddungal. Si tawi inde teddi, haray innaɗo on kan itti e sikke. Ɗum ɗo ɓay Allah subhanahu wa ta'ala o fuɗɗori cortewol ngol, jantanagol en ko o tagi kon, tagugol neɗɗanke on taw. E ko honto o itti neɗɗo on, o waɗi mo, ko e loope. Tagugol jinnaaji ɗin, ko e honto o itti ɗi, ko e yiite. O tagi asama'uji ɗin, o tagi leyɗe ɗen, o waɗi peesirɗe ɗen, o fuɗini ko fuɗi ga kon fuu. O sifi ko o waɗi kon maaje e piiji, tago nden takwin. O aroy, o holli wonde fewndu wo fewndu haray no woodi ko woni e waɗude, no woodi ɓe woni e waɗande. Himo hoddira tun, ko warugol, ko tagugol, ko okkugol, ko himo, kullu yawmin fi sha'n. O ari, o sifi yimɓe yedduɓe ɓen ko honno ɓe lettirte. O ari fi yimɓe moƴƴu ɓen, o janti ɗiɗo nemaji wonɗi ka aljanna e ko woni ton kon fof. Ɓawo gayni ɗum ɗo fof, o inni, "Tabaraka smu rabbika dhil jalali wal ikram." Holli wonde waɗa ɗum ɗo, o ko seniɗo, o ko mawɗo, o ko tedduɗo, o ko kooho. Naam, no wayi si goɗɗo o linta doole ko o mari kon, e moƴƴereji ko waɗi kon, o inna awa ɗo, ɗum ɗo dow ko min waɗi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ha, no heewi wadde. So on tigi linti piiji ɗin fof, awa ɗo yon andi menen, o yatuma kadi, kun menen wanno hunde kaari. Ɗa kadi ɗo yon andi ɗum ɗon kadi, yon andi no feƴƴirno. Kaari en kadi, ɓayi ɗum saggi ɗo, ala ko men joɗali, men cippi, men finance ɗon ha men ɗumanni. Haray ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina nani. Eh? Na noon enen kadi waɗirten, Allah subhanahu wa ta'ala so o linti ɗiɗo fop, kanko ko yettowo hoore makko taho, si goɗɗo go yettamo, o inni, "Tabaraka smu rabbika dhil jalali wal ikram." En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, ɗi nemaji ɗi o marani ɗo yimɓe makko, weldiɓɓe makko ɓen, yiɓɓe makko ɓen, Allah taw ko eɓen jeeyaɗen. Allah yon heɓoy, enen kadi yon heɓoy geɓal mawngal e ɗum ɗo. Ɗi aljannaji ɗo, ɗi ɓe hurul ayniɓe ɗo, ɗi jardin ji ɗo, ɗi nemaji ɗo. Allah yon heɓoy ɗum, hara ko nder ton, hara yiite attaaki ɗum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Barka. Lande no waɗi? Woɓɓe lanndii ɗo, si goɗɗo janngini ɓeyngu mum, hunjini mo Alqur'aan haa o waawi, ko ɓeyngu makko. Est-ce que haray o gorko ɗo, o kontete ko o karamoko, o sonnaajo e hoore sonnaajo on ko ɓeyngu makko? Wonay ko moodi, ko karamoko. Ii, janngino ma o ko karamoko ma. Si tawi ɓeyngu ma janngini ma, haray ko karamoko ma. Si a janngini ɓeyngu ma, ko a karamoko makko. Si a janngini ben ma, a woni karamoko maɓɓe. Si a janngini soro ma, a woni karamoko maɓɓe. Haray non ɗon ko be ko ani, ɗo mo be no jogii teddungal ko haani teddinde. Masalan, a janngini ben ma. Ɗa jogii haqqe e maɓɓe, haqqe karamoko on. A yii ɓe jogii haqqe e hoore ma, haqqe baabayaagal ngal. Si ɓeyngu ma janngini ma, himo jogii haqqe e hoore ma, haqqe karamoko. Karamoko ma, ɗa haani mo teddinde. Iɗa haani mo okkorde. Ɗa haani mo ñemmbude e piiji moƴƴi ɗin. Kan an kadi ɗa jogii haqqe e hoore makko, ɓay ko a moodi makko. Yo teddine ɓay ko a moodi makko, teddinaa mo ɓay ko o karamoko ma. Wa halumma jarra, ko wano non non, wano non non. ما شاء الله، هذا خطاط، خط ممتاز، وأيضا التعبير، لكن لست معالي. في مبالغة. O wi ɗo, ما حكم استعمال كريمات لتكثير شعر اللحية؟ أفتونا جزاكم الله خيرا. Eɗo lanndi, wala binndi ɗo, binndi labaaɗi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Taw binndi selluɗi, binndi labaaɗi moƴƴi. Ɗo ko taalibu ilmi. No jeyaa e ellaaji meɗen fewndo ɗo, o zamanu men ɗo, anngal wakkilagol wawgol winndugol ngol. Jooni buy yondinori, jooni ka hay ka téléphone ji, note no woodi, a ƴettay tun karamol ngol winnda, ma ordinateur ji ɗin, yimɓe fayda acci winndirgol junngo. Ɗum ɗon ko ella molanaaɗo. Ma wakkilo tun jannga ka defte, hara ekkitaaki winndugol ngol. Ko ella, ekkitoɗen winndugol. Ɗum binndi makko ɗi no laba, moƴƴi, ɗi selli kadi kin. Ber ko winndi ɗo ko. O wi, ko honɗum woni ñaawoore gollitirgol crème? Crémat, crème ji, jooni no woodi nebbe, gollitirgol ɗen nebbe wuja, fii yo leeɓi waare nden, yo ɗi juutu, ɗi ɗuuɗa. Hein? An no woodi jooni crème ji goo no woodi, nebbe goo no woodi fii goɗɗi hay fii fuɗinay ɗi leeɓi. No woodi crème ji goo ittay ɗi leeɓi ɗin fes. No woodi goɗɗi goo pooɗay ɗi leeɓi ɗin, Allah, e koddori e Allah, leeɓi ɗin ɗi fuɗa, ɗi ɓeydo, ɗi juuta. Ko honɗum woni ñaawoore gollitirgol ɗan nebban? Taban nebban nan si tawi ko fii moƴƴintingol waare nden, sukun ndun ɗaata, hara sanfitaaki way wa waare an nden ɗo, haray no dagi. Amma wiigo jooni ko crème, nebban fii fuɗinayɗan waare, jooni on tigi alaa waare. Jooni non mo faalaa heɓugol waare. Sen farli jooni won nebbe goo no woodi ɗe watta on tigi heɓa waare. Est-ce que a ɗaɓɓiraa ɗum? A ɗaɓɓiraaka, a ɗaɓɓiraaka moƴƴingol waare. Ko ɗaɓɓiraɗaa ko waare si Allah waɗii nde, wonaa ya fembu nde. An ɗum ɗo, hukmul wad'i, hukmu shar'i, hukmul wad'i on na enen. Hukmul wad'i ko ko watta takwin on, ko Allah watta kon. Yani, hellifegol, wonaa e junngo ma, wonaa e junngo, miɗo faala hellifeede. Acci ɗon tun arana e hoore ma. Fii waqtu on yo naatu. Wonaa enen lannda yo en wakkilo jooni awa no geeƴe ɗen arda. Awa etoɗen dey ɗo geeƴe ɗen adda geeƴe ɗen. An habbo ɗum ɗon alaa e ma. Ko si hewti, ko wi'aɗaa yo waɗu kon fewndo ɗum ɗon on tuma non waɗa. Jooni waare nden, wonaa obligatoire ya eto haa heɓa waare. Allah, ɗum ɗon ko junngo Allah woni. Si Allah okkoraali ma waare, na hay fus. O lantaako ma ko honɗum hayno heɓa waare. Ko lanto ma ko honɗum, ɓay mi okkori ma waare, ko honɗum hayno dankoɗaa nde, ko honɗum fembanɗaa waare nde. Si landal aray ko ɗon. Ko ɗum waɗi ndaarete si tawi fii yo waare nden fuɗu, waggol crème fii waare nden yo fuɗu, ndaarete lanteɓe docteur ɓen ka médecine. Est-ce que ɗum alaa effet secondaire? Est-ce que tampinoyta guri ngin? Est-ce que addata nawnaare? Est-ce que ɓay ɗi piiji affaire ji chimie, ko heewi kon si ɗi nafiriɗa, haray lorra on kon no bakiti. Ka nafa ngun ɗum anno yo lorra on kon kadi ara. Tawa ko ɗum ɗon woni sabu. No gasa adda puƴe, no gasa adda ɗum, no gasa adda ɗum. Almuhim si tawi, ida khala min ad-darar wa al-athar janibiya. Si tawi alaa toon effet secondaire, alaa, yani, lorrata fus, no dagi. Son ti tawi no wela ɗum, yo waɗu. Kono noon o ɗaɓɓiraaka. Kono haray, o yamiraaka, o haɗaaka. So tawi faala yo waɗu, yo waɗu. Kono noon si adday lorra, na yo waɗu few. Dankagol noon waare nden, accita nde hara fembaali nde, ɗum ɗo ko huunde ɗaɓɓaande ka sharia. Wa billahi tawfiq. Oɗo addi o hadis wonɗo ka Sahih Muslim. La sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Man salla subha." Nokku o wi fi jama'atin, riwaya goo. "Fa huwa fi dhimmatillahi. Fala yatlubannakum Allahu min dhimmatihi bi shay'in. Fa innahu man yatlubhu min dhimmatihi bi shay'in yudrikuhu. Thumma yakubbuhu, thumma yakubbahu, aw yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannam." Hono maana o hadis? Lalmaaki ɗo mo juuli subaka, haray o woni e ndenka Allah, ndenka reenugol, o woni e hiwande Allah, dhimma, fi dhimmatillahi. O woni e nder garanti Allah. O woni e nder hima Allah. Allah subhanahu wa ta'ala haray ƴettani mo garanti wonde reenay mo, hiway mo. O wi, "Fala yatlubannakum Allahu min dhimmatihi bi shay." Wota Allah ɗaɓɓitir on dey e garantiji makko ɗin hay fus. Bi maana ko Allah ƴetti garanti kon, ta wi a bonnay on garanti Allah. Tawa ɗum de, bi maana ɓe Allah ƴettani garanti ɓen e nder ñallal ngal, juuluɓe subaka ɓen, ta tooñu mo de, ta tampin mo de, ta lettu mo de. Sabu, fa innahu man yatlubuhu min dhimmatihi bi shay'in. Si tawi Allah ɗaɓɓitiri goɗɗo e garanti makko huunde, yudriku, hewtay mo de. Si Allah wi o ɗo, mi ƴettani mo garanti hannde, ta mo mema mo, ta mo tooña mo, ta mo waɗa mo hay fus. A yahi a ɗaɓɓi, a liggiti o, a ɗaɓɓiti Allah e nder aadi makko. Awa, Allah, o hewtoma goy, ala o wayta ko Allah. O wi, "Summa yakubbuhu ala wajhihi fi naari jahannama." O Allah nangoya on tigi, o ɗo faalaɗo bonnutugol garanti Allah on. Si Allah hendoyke mo, si Allah yaafaki mo, o liɓay mo, o ukkoya mo ka nder yiite. Bi maana, julɓe ɓen tintini si on tigi yahi o juuloyi subaka. Rento, rento mo. Rento mo. Ta tooñu mo de, ko ɗum Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi e bandiyagal muɗum. Wonde so andi si mo faala nangude goɗɗo, so andi o yahi o juuloyi ɓay no woni riwaya goo ko so on tigi juuli subaka on ka juulirde, juulide e jama. So andi on tigi yahi juuloyi, nde ñande o accay mo ɗon. O etoto ha watta hayyun, ha o anda hande o juuloyaali subaka ka juulirde. O nanga mo ɗon. Kanko e bandiyagal makko, mo anduno o hadis ɗo. Hein? Bi maana hadis on ko wonno woni ko faandi. Ko wonde, taw si neɗɗo yahi juuloyi subaka ka juulirde, haray o naati e nder garanti Allah on. Allah ƴettani mo garanti. E Allah hiway mo. Wo tamo wo ɓatto, tamo wo tooño. Andi jooni sinnama, hande bimbi ko ka présidence o yalti. Andi goɗɗo suutama liggudude fewn ɗon. He, ka président andi, hade mi jogino yalti ka président. Taw ko ɗum ɓe yeetimo. He, fewn ɗon hay so ini, he, ari ɗo, waɗi hunde kaari. On tigi waɗa heña. Fewndo on ɗo e anndeede taw wonde no gasa ko woodi question ji ko lannda toon hay o waawaani jaabaade. Ɗo e ɗum taw haray himo hitti. Hein? Gooto suustaa mo. Ko noon woni maana on. Ko noon woni maana on. No, ko rerɗingol yimɓe ɓen yo ɓe juuloy subaka ka juulirde. Yo ɓe juulu subaka on. Anndina ɓe wonde mo juuli subaka, mo jogii ɓural wongal goo, harna baraaji ko heɓata kon tun. Allah hiwa e mo. Jooni no wayi de, goɗɗo juuluɗo subaka o, ɓe nangi mo, ɓe sokoyi, ma kay ma manifestation ji o kure o fella, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Naam, Allah no adda jarrabuye, kono ko ɓuri heewde kon hara Allah subhanahu wa ta'ala no jogani on tigi garanti, taho, no garanti Allah on, wonaa wi'ugol tun ko ɓanndu on tigi ndun hewtataake. Kono Allah hiwa e on tigi e waɗugol piiji boneeji, hiwa e mo e seytaaneeji ɗin, hiwa e mo e piiji goɗɗi goo kadi e ka yimɓe ɓen ka ɓanndu makko. No waawi non ɓanndu makko ndun hewte, kono no gasa piiji goɗɗi goo ko ɓurnoo ɗun ɗon, tawa no fokkutuno, Allah hiwa on tigi ɓay o juuleno subaka ka juulirde. Wa billahi tawfiq, on ɗum woni ko mi faami kon e hadiis on. Tawi. Eyo, hiɗen tora ɗo du'aaji kadi nani. Allah jooni waɗanay ɗum ɗo. Haray ado e du'anaade en ɗo, haray en weltanike jamaa on, ko holluɗen ɗo kon fii ɗi cuuɗi ɓe musiɓɓe meɗen, ɓe Boojo, Allah jarribori cuuɗi mum sumugol. Falluɗen galle ɗe. En heɓuno ɗo montant. Alhamdulillah, e basa daaɗe mum. Taw enen ka conci, yimɓe ɓen no faaborde moƴƴina, alhamdulillah. Yimɓe ɓen holli wonde no jogondiri, ɓe no so'i, sunu ko ɓe heɓi kon, ɓe jarrondiri ko ɓe heɓi kon. Ɗum weltanike jamaa mum moƴƴi. Ɓe torki Allah subhanahu wa taala sadakaaji ko waɗaa ko yo Allah jaɓu. Ɓe torki Allah subhanahu wa taala yo Allah lontin ko ɓuri moƴƴude. E cuuɗi sumiraaɓe yo Allah wawnu ɓe muññagol ngol, hokka ɓe baraaji, muññagol ngol, lontina ɓe ko ɓuri moƴƴude ko ɓe hayri. Torki Allah subhanahu wa taala yo Allah hattini naɓu yiite nge nokku goo, no nge lorata hay gooto. Torki Allah subhanahu wa taala ɓeydan en hijjaago, ɓeydan en yaade en newene mum ɗon ɓe ɓeydan en liimaan o. Walla okko en gandal ɗum, ɗon ɓe barke, ɓe ɗum, walla nani en hoore diine jaɓaaka, barke en kadi barke moƴƴo. Yo Allah yaafo en moƴƴo, darde en, ɓeydan hijjaaji men ɗin, ko yani asakaaji men ɗin, ɓe ittana en anndeeji men ɗin, ɗum ɓorno faaleeji men ɗin fof. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا.